Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amin. Haray ko hewtini men ga ko en hiwrondir farde o musidɗo men. Inchallah. E anndiraaɗo Akhi Mouhtar. Naam. Jooɗaaka da fotta yo o wiye Akhi Mouhtar. Naam. Kadi mo yitto mo inna akhi, akhi. Naam. Ko ɗum waɗi so anndira o lolliri wiyeede Akhi Mouhtar. Naam. Haray meɗen hewti yamirgol on ko julɓe luttuɓe yamiri on kon. Inchallah. Famde fi waɗi. Si waɗi ko arɗo o, arɗo ko inata ko yo yarle. Naam. On ti du'ano fati toon. Haray ko woni ko addi men. On jaaraama. Bismillahi rahmani rahim. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Amin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim. Amin. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amin. Allahumma ighfir Walla ha jooni ɓe mbiɗen ka fatunde gani. Ala tan fewndo. Amin. Amin. Ɓe haray sinara waɗu rettere. Ko jel kun sotti. Amin. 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 اللهم جازي بالإحسان إحسانا. آمين. وبالسيئات عفوا واغفر لنا وارحمنا. آمين. إذا سرنا إلى ما صار إليه. آمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا سرنا إلى ما صار إليه. آمين. اللهم أدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر، من عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray, naam, haray, naam, haray musidɓe julɓe tedduɓe, on honno on humpitama ɗum ɗo, haray ɗe wiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hiɗen ka fatunde Akhi Mouhtar, haray ko non woniri. Haray ɓay ɗon geli on hollitanoma, haray hiɗen darodi ɗo e imamuɓe kadi ɗimmoɓe maɓɓe ɓawo nde, honno El Hadj Ibrahim Madina, honno hiɗen geli, ɓeɗo hiɗen geli ko imamuɓe meɗen, ko karamokoɓe meɗen, ko kamɓe adi mako ɗe ɗo joni, haray hiɗen jonnitude ɓe imamuɓe ɓe juulidayno ɗo kadi, inchallah. Naam, Alay, ko noon woni, haray min ko Abdoul Karim Bari mi wiyete. Naam. Dala Bawni Kamil. Naam. Haray minen Alhaji Mouhtar, ɓe ari ɗo wona wa duuɓi 17 noon ila ɓe arti ɗo. Alhamdulillah. Ɓe tawtu menen, menen ko depuis en 82 min soodi ɗo. Alhamdulillah. Min hoɗi ɗo, meɗen jeeya e menen Sinthiouani ndera ɗo. Alhamdulillah. Alhaji Mouhtar ɓe ka ɓe arno ɓe tawi men ɗo, ɓe darani fi l'islam on, fi ɓantugol sunna on. Alhamdulillah. Haray ɓe wallitaade télé ma darsu, hari kamɓe waɗa amiru darsu on ka juulide ɗo ɗe. Alhamdulillah. Ɓe wallondirde e muɗum, ɓe waɗa financement e télé ma islam on. Naam. Hiɓe laaɓi reedu, ɓe wallitaade daraniiɗo islamu. Alhamdulillah. Haray meɗen toro Allah, yo Allah subhanahu wa taala yaafo mo. Amin. Yaafano mo denndaningal julɓe moƴƴuɓe. Amin. Haray meɗen toranooɓe ɗum ɗon, inchallah, yo Allah subhanahu wa taala timminire diina e lima. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim, wa tub alaina innaka anta tawwabu rahim. Amin, amin. Anta almusta'an wa alaykal balagu, la hawla wa la quwwata illa billah. Amin. Allahumma rabbi sanada. Sallallahu alaihi wa sallam. Haray ko non woniri, haray kadi musidɓe ɓen ɓe buy e maɓɓe ɓe seenike, karamokoɓe men buy seenike, haray ɓe buy maɓɓe kadi hiɓe ɗo, haray tigi tigi on hiɗe. Mi wonde nokkude nda. Oustaz Moussa. Awa, inchallah. Oustaz Moussa, on jontama konngol ngol. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Haray toujours ko Oustaz Moussa Diallo men tawi koye woni ka amen. Alhamdulillah. Haray mi arno ɗo 2002. Alhamdulillah. Ila ɗum ha 2012. Naam. Meɗen wondi ɗo min e Cheikh Mouhtar. Alhamdulillah. Ko menen ɗo tato min e Cheikh Mouhtar, kañum man e Alpha Abdoulaye. Naam. E Oustaz Alpha Abdoulaye, ko menen ɗo tato jaɓondirano konnguɗi bayana kadi e julde ɗo. Alhamdulillah. En wallidiri ɗo ɗen telemma da'wa on. Naam. Ko neɗɗo yurmeteɗo, neɗɗo bañiɗo, neɗɗo wakkiliɗo. Naam. Jemma e ñalawma sa'i kala sa'i o amana Islam. Alhamdulillah. O findina e cenɗe ɗen fof. Alhamdulillah. Haray oɗo neɗɗo. Naam. O metta mum ñaade. On jaarama. Wonno ko neɗɗo tinndinooɗo ka diina. On jaarama. Jama fof no hoolimo. On jaarama. Haray ka oto makko. Naam. O ƴetta oto makko on ɗo, o yaha o saaso yimɓe ɗo, enne passage. Allahu akbar. Ɗon ɗo wila ɗo ka Carrefour ɗa haa hewta Madina. Alhamdulillah. Si o hewtini on ti ɗon, tawi on ti ko saare yaata. Naam. O yaltina ka jibi makko kadi mbuuɗo fanndo mo. Allahu akbar. Passe haa hewtoya. Allahu akbar. Haray o ɗo ko neɗɗo mo annduɗen en fof, mo annduɗen Allah subhanahu wa taala waɗi. Naam. Yo Allah subhanahu wa taala fowtin mo. Amin. Yo Allah subhanahu wa taala mo kala ko golli. Amin, amin. Janna enen kadi Allah hokku en timmoode moƴƴere. Amin, amin. Ñande wayte no ari to. Amin. Ko en yaafa. Amin. Sallallahu alaihi wa sallam. On jaarama fota, mi weltanike on moƴƴa. Haray jama julɓe ɓen kadi weltanike on ɗuuɗuɓe kaɓe woniri toon. Haray hiɗen jonnude kadi maako on Oustaz Abdoulaye Siri, kamɓe kadi wooda ko ɓe maaki inchallah. Haray ko tooli moɗon ka laawol kisal, ko tooli moɗon e humpitugol musidɓe men julɓe kaɓe woniri wo e nder aduna on, ɓe buy e maɓɓe ɓe jenti on. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullah. ربنا أنت المختار. اخترت المختار. نعم. وقد اختارك المختار. نعم. نرجوك يا رب أن تدخل المختار دارك المختارة. آمين، آمين، آمين. آمين. نرجوك يا رب أن تدخل المختار دارك المختار. آمين، آمين يا شيخ. تختار ونختار. آمين. ولا يبقى إلا ما تختار. نعم. عفوك نختار، فاختر لنا ما تشاء من المختار. آمين. وصلى الله على نبينا محمد. اللهم اغفر وارحم. آمين. وتجاوز عما تعلم. آمين. إنك أنت العزيز. آمين، آمين. E o Cheikh faatiiɗo, Naam. Haray ko neɗɗo. Naam. No ɓe yewtiri ɗo naane ni, Naam. E hina duwaaɗo wulleede. Naam. Ko fii mo joginoo calɗi ɗiɗi. Naam. Yo Allah daali, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة Naam. وفي الآخرة حسنة." Naam. Ɗiɗo wonnoo dogande. Naam. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, o taw ɗaluɓe ɗi. Amin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray on weltanaama, on jarnaama fota. Haray no woodi kadi faalaaɓe maakude. Haray Oustaz, haray men jonniti on maako onon kadi. Naam. Bismillahi rahmani rahim. Naam. Cheikh Hussein Souleymane Ba. Haray. Awa, inchallah. Naam. Alhaji Mouhtar. Naam. Yo Allah fewnu en yaafo. Amin, amin. Haray min ko mi ɓuri anndude ɓe ko l'an 2001. Naam. Haray harakaaji. Naam. Sincugol e jogitagol duɗe. Naam. E memmingol fii Alqur'aana on yo jannge. Naam. Ɗum ɗon, Alhaji Muktaaru, ko feccere. Naam. Ko men yahi Maamu. Naam. Ko men yahi Pita. Naam. Ko men yahi Dalaba. Naam. Ko men yahi Kindiya. Naam. Ko men yahi Telimile. Naam. Men yahata e fii organisugol ɗum ɗo fof. Naam. Si wonaa tuma 100 millions waali ka kees. Naam. Fii ko ɗum golliroyee. Naam, fonta. Ka fuɗɗoode. Fonta. Naam. Kono noon, Alhaji Muktaaru, haray ko o feccere. Naam. E ɓe waɗanaynooɓe en ɗum ɗo. Naam. Fii yo lislaam on dolnu ka men. Allahu akbar. Hannde si en yi'ii duɗe. Naam. Yani a yaata kilo 10. Naam. A yiyaal duɗal. Naam. A yaata kilo, a yaata koɗolun e koɗoli. Naam. A yiyaali fii lislaam e fii duɗal Alqur'aana e fii jannooɓe e fii janngooɓe Qur'aana hino hittini. Naam. Alhaji Muktaaru o no jeyaa e maɓɓe. Naam. Ko ɗum waɗi haray. Yo Allah o yaafo mo. Amin. Yo Allahu annditan mo ko o waɗi kon. Naam. O waɗiraano ɗum ɗo fii yo en mantu mo. Few. Kono pellet, wano Nelaaɗo maakiri non, Naam. Si goɗɗo feƴƴi, yewte moƴƴereeji ko waɗani on ko. Naam. Duɗe ɗen Fuuta e Konaakiri ɗo, Naam. Hannde en anndaa yar majje. Alhaji Muktaaru no jeyaa e sincuɓe ɗum. On jaaraama. E finansuɓe ɗum. On jaaraama. Men nodduno. Kono tawi ko kamɓe jogii moyen. On jaaraama. Ko kanko yahi. On jaaraama. Ko kanko anndi honto naati, On jaaraama. Honto yalti, On jaaraama. Haa heɓi jawle, On jaaraama. Haa heɓi wallitotooɓe. On jaaraama. Ɓe sincani en ɗee duɗe. Naam. Yo Allahu yaafo mo sabu ɗum. Amin, amin. Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Haray on jaaraama, o weltanaama fota. Haray musiɓɓe men no lanndii ga questionji. Ndaaren so tawi on waaway ɗi jaabaade. Haray ko hiɗon on geli ko sonnaaɓe njelo ɓe resuno. Kañum Cheikh Moutar. Ko ɗiɗo. Ah, machallah. Geɗal ɓe maɓɓe ɓe no humpiti ko njelo. Mi humpitaaki ɗum. Awa, inchallah, inchallah. On jaaraama fof mum albarka, on weltanaama, on jarnaama fota. Haray yo Allah subhanahu wa taala on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray tigi tigi on musiɓɓe men ka yaasi, ɓe weltani ka on fota, ɓe jarni on moƴƴa. Naam, haray tigi tigi on. Honno Oustaz en haray ko fii yo en hiwrondir e musiɓɓe men ɓen ka yaasi. Honno hara on waaway maakude ɗo fii honno Cheikh Moutar seeɗa, Oustaz. In habbe ɓeeɗo si gayni maako onon kadi. Bismillah rahman rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Naam. Summa salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam. Haray Cheikh Moutar ko adi. Naam. O suka goreejo miñan Alhaji Wuri. Naam. Ɓe naɓidino moƴƴa. Alhamdulillah. E nder ngurdam makko. Naam. Haray min ko anndirmi Alhaji Moutar. Naam. Ko gollugol ko moƴƴi. Naam. Miɗo anndiri mo darnugol lekkol franco-arabe, naam, étage, naam, wonɗo on, naam, cimenterie, Badruddin no jannude ɗon. Naam. Fayɓe no janngude. Naam. Mawɓe no janngude. Naam. Sonnaaɓe no janngude. Naam. Alhamdulillah. Haray ɗum ɗon si tindini, haray ko yaajugol ɓernde makko nden fii Islaamu on yaaru yeeso. Non woniri, Oustaz. Haray ɗum miɗo anndiri Cheikh Inchallah. Moutar. On jaaraama. Miɗo anndiri mo kadi accitugol ko o jogii kon. Inchallah. Allah no jonni mo kono Himo feƴƴinde. Inchallah. Ka miskinɓe. On jaaraama. Noddugol goɗɗo, tawa no jogii enveloppe mo 1 million e ko fawi, jonna mo. Naam. Ɗum kanko no waani mo yarugol ndiyam. On jaaraama. Haray ɗum miɗo anndiri mo. E jaaraama, yo Allah on fewnu yaafo. Haray ka dewal. Naam. Ɗum kadi, naam, wano qiyamul layli ma ko nannditata e muɗum. Naam. E mo huɓɓugol duɗe. Naam. Miɗo anndiri mo. On jaaraama. Haray on tigi waawataa laɓɓinde goɗɗo, ko Allah laɓɓinta goɗɗo, kono haray ko on tigi anndi ko. On jaaraama fota albarka. Haray no waawi yewtude. Haray noon no woodi humpaaɓe, haray onon ko honno maaketeɗon, ko honto jeyaɗon, ko honto kadi wonɗon fewndo ɗo? Haray min miɗo ene Abubakar Balde. Naam. Haray ko mi naibu. Naam. Aminu Taalim li Madarisil Mu'tasimin bi Hablillah. On jaaraama, on jaaraama albarka. Haray. Naam. Wonunde nden fewndo ɗo. Cimenterie. On jaaraama. Fewndo ɗo. Alhamdulillah. Haray on jaaraama fota, no woodi anndunooɓe on buy tawi na cimenterie. Haray ɓe lannditike fii mooɗon. Haray ko ɗum waɗi si mi yetti on ɓay binndi ɗin no winndeede ga. Haray ko ɗum waɗi si mi ɗumanni on inchallah. Haray onon kadi si ɓee ɗo gayni maakude, onon kadi maako inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Na ala toon sa on jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam. Haray yo Alhaji en, haray min weltanike on. Naam. Foti ko seeɗa ala e muɗum. Naam. Feƴƴinangol ɗen ɗin ɗo masinji. Naam. E telen o waajibi Alhaji Muhtaaru, naam, suɓaaɗo, suɓuɗo hoore mum e ko moƴƴi ko. On jaaraama. Haray ɗen weltani, naam, Allah subhanahu wa ta'ala, naam, luɓuɗo en oɗo, naam, ƴettiri mo kadi e hoore no julɓe yelori. On jaaraama. Haray nde juulirde ɗo, naam, ko fondateur e mayre. Naam. Waajagol ngol, naam, addugol waajotooɓe ɓen. Naam. E o waɗugol sadakaaji ɗin, naam, e yamirgol ɓe waɗa sadakaaji ɗin, haray mo wakkili ɗum. Naam. Haray bani Adama. Naam. E Allah, en torɗen Allah ko Allah fewnen, fewnanay. Amin. Yo Allah dande jiidagol ninsa. Amin. Yo Allah ko ngurdam moƴƴan, timmoode moƴƴere. Amin. En torike Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Allah wota aanin en aduna wo laakara. Amin. On tini bani Adama waawa goɗɗo haa neeɓa si wona goɗɗo. On jaaraama. Alhaji Muhtaaru ɓee ɗo. Naam. Hiɓe nandi e innde maɓɓe nden, kuuɗe ɗen wo e golle ɗen wo. On jaaraama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sallam. On jaaraama fota albarka. Suura Jallo. On jaaraama. Wonɗo Wandara e mosquée 4. On jaaraama. Sallallahu alaihi wasallam. Naam, ustaz. Bismillahi rahmani rahim. Naam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam. Haray o siɗɗo, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, naam, yo Allah yaafo mo. Amin. Yo Allah waɗ barke e ko o acci. Amin. Yo Allah naadu e mo aljanna. Amin, amin. Haray min no jeyaa e moƴƴereeji ko ɓe waɗanimmi. Naam. E noddugol daawa l'islam. On jaaraama. Haray meɗen anndiri ɓe ɗum. On jaaraama. Sonnaajo an ɗimmo on ko kamɓe woni sabu haa mi jokki. Alhamdulillah. Ko kamɓe waɗi financement wano ka yehetee, naam, ɓe lanndataako lan fii essence, naam, ka oto maɓɓe, maa ka moto maɓɓe. Alhamdulillah. Ɓen jinndidi haa Allah subhanahu wa ta'ala newini. Naam. Nii nii on sonnaajo jibinanii lan ɓiɓɓe njeetato. Alhamdulillah. Yo Allah wurnu ɓe waɗa barke maɓɓe. Naam. E jiwɓe nayo. Naam. Haray miɗo annditana ɓe ɗum, miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yoɓu ɓe. Amin. Ko ɓuri moƴƴude e njotti. Amin, amin. Haray min ko Mouhammad Ali Diallo. Naam. Ko Mali Embere woni ka amin. Inchallah. Haray fewndo ɗo nii nii. Naam. Hari ko cimenterie. Ko adii ko kooloma mi wonno. Inchallah. Mi hari cimenterie, mi yehi Kuruyaniri. On jaaraama. Haray tori Allah yo Allah naado ɓe aljanna. Amin, amin. Haray miɗo weltanii ɓe haa yeeso. Amin, amin. On jaaraama fota albarka, haray min weltanike on, haray musiɓɓe ɓen kadi weltanike on fota, ɓe jarni on moƴƴa. Naam, naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Awa, inchallah, inchallah. Naam, ustaz. Naam. إن لله ما أخذ وله ما أعطى. Amin. كل شيء Naam. عنده بأجل مسمى. Naam. ولتصبروا ولتحتسبوا. Naam. Haray, inchallahu, menen min yarlike Alhaji Mouhtar Diallo. Naam. Mi yamiri on onon e julɓe heddiiɓe ɓen fof muññagol yarlo Alhaji Mouhtar Diallo. Inchallah. E Alhaji Mouhtar ko goreejo an, Naam. weldiɗɗo an, Naam. giɗo an, nafuɗo lan, Naam. ko Allah ƴettiti. Alhamdulillah. Kono nde tawde Allah on o wi o jarriboto en. Naam. O jarriboray ƴettugol wonkiiji. O jarriboray bonugol jawle e ko nanndi e muɗum. Naam. Donc haray o jarrabuye ɗo ko jarrabuye ƴettitugol wonki giɗo. Naam, inchallah. Kono ko waajibi parce que ko tour tour. No woni. Tour ɓeeɗo on fewndike. Naam. Haray tour woɓɓe goo kadi feƴƴino. Inchallah. Woɓɓe kadi no aroyde. Inchallah. Alhaji Mouhtar, ko mi yahata janngugol ɗo. Ɓe tawano ka cortège ɗowtuɓe lan, otooje ko ɓanni 10 ɗowtuno lan. Inchallah. Aéroport, Alhaji Mouhtar no tawa. Alhamdulillah. Si miɗo artude, Alhaji Mouhtar yahanay lan. Inchallah. Si mi hatonjini goɗɗum ka ɓeynguure, hara miɗo ton. Naam. O wi'ay ton ɗaɓɓir gooto, sina hara mi yeetike on mi jogaaki. Inchallah. So on faalaama kadi, ton aru, yeete lan tun ko huunde kaari faalɗon mi naɓa yaha. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Yo Allah on yawtan Alhaji Mouhtar. Amin, amin. Yo Allah on yarlito mo. Amin. Yo Allah on fewnu zurriyaaji makko ɗin, amin, zurriyaaji makko ɗin. Amin. Enen kadi yo Allah timminir en diina e iman. Amin. O wuuro on ko yiɗo yarli, amin, so ƴettita en. Amin. Haray min mi muññike Alhaji Mouhtar Diallo, mi torike julɓe fof muññagol Alhaji Mouhtar Diallo. On, naam. Yo Allah hinno mo, yaafo mo, amin, naada mo aljanna firdawsul aala. Amin. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amin. Sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray on weltanaama fota, haray on jarnaama. Haray musidɓe men ɓen kadi ka yaasi ɓe weltanike on fota. Haray tigi tigi on, on weltanaama. Haray yo Allahu subhanahu wa taala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Ko reconnaissuɗon nde moƴƴere honno Cheikh Mouhtar ɗo. Haray min weltanike on, min jarni on fota. Naam, El Hadj en, haray ko honɗum kadi wonɗon onon kadi ko marɗon ko maakon e fii Cheikh Mouhtar? Haray Cheikh Mouhtar. Naam. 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 Tinniiɗo e fii diina ka. Naam. Nde juulirde amen ɗo. Naam. Ko min woni président construction mayre. Naam. Ko kamɓe woni naayibu an ɗo. Naam. Kala ko golla e juulirde nden ɗo, naam, batte junngo makko no e mum. Alhamdulillah. Si ko nafaka, naam, si ko jawle, naam, ko jonni wo o inna okkiri fii Allah, naam, ko tawi ɓe ɓen liggi. Alhamdulillah. Ɓe waccu mo e fee mum. Alhamdulillah. Haray jawdi ko Allah arsiki mo ko. Naam. Ko sakkike, ko ɓuri e ɗuuɗude kon o artiri yeeso. No woni. Haray jawdi makko ɓuytike sakkito ɗum ɗo. Naam. Kono menen meɗen seediti, naam, ko sakkani hoore makko kon no ɓuri ɗuuɗude. Alhamdulillah. Haray yo Allah yaafo mo sabu Amin, amin, amin. Torike Allah, amin, yo Allah yaafo mo. Amin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. آمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray on weltanaama, mi weltanike on onon kadi fota. Haray yo Allah on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray on weltanaama, on jarnaama. No woniri. Haray ko neɗɗo daraniiɗo diina. Naam. Mo Allah subhanahu wa ta'ala on arsike yurmingol miskiin. Naam. Finansoowo fii no diina Allah kan ɓantora. Naam. Haray meɗen anndiri mo ɗum. Naam. No jeyaa e jikkuuji mawnuɗi ɗi men anndiri mo so fokkiti diino e oto makko o Madina. Naam. Inchallah haray kala neɗɗo julɗo mo yi'i. Naam. O ƴettay. Naam. Himo yooɓotono hay julɗe ɗiɗi poore. Naam. An ka si pilaasi lanni o inna yo woɓɓe goo wonu ka koofol. Allahu akbar. Meɗen seeditanii mo kadi. Naam. O seenotono haa e certain temps. Naam. O yi'a duwa ɓe o duwa naɓorde. Naam. Tawa hara pilaasi lanni o sotta jawdi ka jiifa makko ina yo ɓen o waɗu transport. On jaaraama. Hara meɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Yo Allahu lamɗo waɗoy aljanna firdawsi. Amin, amin. Ka galle makko. Amin. Yo Allahu lamɗo on Amin. lontin ko wondi e nafa e barke e Amin. Zurriyaaji makko. On jaaraama. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه. آمين، آمين. آمين. اللهم أكرم له ووسع مدخله. آمين. اللهم جازه بالأرض حسنة وبالسيئة حسنة وغفرانك. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين وسهل لك بالوالدين. آمين. جاه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amin. Cheikh Ahmad. Haray Oustaz, haray ko, naam, Oustaz en, haray ko honɗum marɗon ko maakon e fii ɓe feƴƴinɓe ɗo Cheikh Mouhtar? Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Naam. Haray ko mi mari ko mi wi'a fii Naam. Cheikh Mouhtar. Naam. Haray ko neene gooto meɗen. Naam. Siɗɗo meɗen. Naam. Julɗo gomɗinɗo Allah. Naam. Wonduɗo e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Jinganɗo ka ɗo diina. Naam. Haa jarrabuyeeji ko heɓata bani Adama heɓi mo. Naam. No ɓe maakiri ɗo ni jawle makko ɗen. Naam. Ko men anndiri mo ko finansugol fi sabilillahi. Naam. Wallugol miskinɓe. Naam. Wallugol duɗe. Naam. Wallugol no Qur'aana janngire. Naam. Haray ko ni men anndiri Cheikh Mouhtar. Naam. Ko menen e makko wondi ka mojobere amen. Naam. Ko menen naɓidi. On jaaraama. Ko menen gollidi. Naam. Haa no nawnaare nden heɓiri mo ni. Naam. Ko menen e makko wondi. Naam. Inchallah haray ko neɗɗo moƴƴo. Naam. Ko ɗum men seeditanii mo. Naam. Ko ɗum men qirritanii mo. Naam. Haray meɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafo mo kanko Cheikh Mouhtar. Amin. Yaafo julɓe faatiiɓe ɓen fof. ربنا تقبل منا آمين. إنك أنت السميع العليم برحمتك يا حي يا قيوم. آمين. اللهم يسر لنا أمورنا آمين. وكفر عنا سيئاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم اغفر لشيخ مختار. آمين. اللهم اغفر لشيخ مختار. آمين. اللهم اغفر له. آمين. وارحمه واعف عنه. آمين. وإن كان محسنا فزده في إحسانه. آمين. وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. آمين. اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازه بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. آمين. آمين. اللهم لا تحرمنا أجره آمين. ولا تضلنا بعده. آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray El Hadj Ousmane, haray ko ɓee ɗoo woni honno ɓe tawata kamɓe ko hiɓe jeydi e maɓɓe ka Bolonda. Haray kamɓe kadi tigi tigi on honno hiɓɗen jonnude ɓe maaku on, kamɓe kadi ɓe maaka. Haray tigi tigi on meɗen jenti on El Hadj fii kala ɗon okkipi moƴƴa. Haray maaka on ko faalɗon maakude kon. Newnanon men kadi questionji ko men lanndotoo on kon. No tawa e taw ko men lanndotoo on ɗo e men yejjitu. Ɓayri ɗon geli ɓee ɗoo buy. E musidɓe ɓen ɗo ɓe yewtiɓe ko moƴƴi. Naam. Haray ɓe ɗo ɓayru haray ɓe acci alyatimaɓe. Naam. En falatake ɓe alyatimaɓe ɗo yo ɓe yeebo. Naam. Wawe jonnude ɗo numéro téléphone. Naam. Musidɓe men ɓe wonɓe ɓen ka yaasi. Naam. Ka ɓe wawata addude mbuuɗi ɓe, naam, wallito ɓiɓɓe ɓe ɗo ɓen. Naam. Hara ɓe ɗo on ɓe to, naam, sonjaki ɓe tampali. Fuɗɗoren ɗum ɗon taw si continue nokku go, inchallah. Haray ɓe, naam, wawi addude o numéro an ɗo. Naam. Orange Money. Naam. Miɗo joggi numéro Orange Money, 622. Naam. 21. Naam. 63. Naam. 35. Naam. Fillite numéro on. 622. Naam. 21. Naam. 63. Naam. 35. Naam. 622, yaafe seeɗa. Naam. 622. Naam. Naam. 21. 21. 63. 63. 35. 63 35. Cinq, oui. Naam. Haray on gelike musidɓe julɓe tedduɓe, onon wonɓe ɓen ka yaasi. Ɓayru fewndo ɗo on guluji guluji hiɗon siifude ɗum ɗo. Haray onon kadi hewtanay on nde ñalande ɗo hande. Haray tigi tigi on ɓe ɗo ɓe wawi jonnude en numéro maɓɓe on, ɗum ko kañum El Hadj Ousmane. Haray tigi tigi on o waway addude kala ko faala ɗon wallirde aliyatimaɓe ɓe ɗo ɓen ka numéro El Hadj Ousmane, ɓe Orange Money ma humpodiron e maɓɓe. Yandi yandi men torike on, men jeeji on. Wallite ɓe, ɓe ɓe ɗo acci, hara ɓe ɗo ɓe sonjaki ɓayru ɓe ɗo, tigi tigi on ɓe wallitike jama on, kamɓe kadi ɓe sonjali yimɓe ɓen. Haray noon maake ko falɗo maako. Siko ka internet. Naam. Ɓe nodda 664. Naam. 21. Naam. 63. Naam. 35. Yaafe, yaafe, ko on fuɗɗorayno ɗen jaka. 600 22. 620. 664. 664. 21. 21. 63. 63. 35. 35. Non, non, si ko internet o, wala men wawa yewde haɗa ko facile. Ok, naam. Haray ko, ok, 664 21 63 35. Aywa. Haray musidɓe julɓe tedduɓe on gelike, haray so on addi ka numéro ɓe ɗo, naam, haray ɓe waway wallitade, naam, tigi tigi on no hewtira ka ɓeygure, hara ɓeygure ɓe ɗo nde yebaki. Naam. Haray El Hadj Ousmane, naam, yimɓe ɗuɗuɓe torike on, naam, yarlagol, haray ɓe, naam, torike on yarlagol. Naam. Hino woodi ko faala ɗo, naam, makude? Naam, naam, hi. Naam. Hi, yehe kala jal Homaru. Ka Alpha Umaru yo Alpha Umaru ka werde julaɓe. Naam. Ɓe hawi ɓe hindro e maɓɓe. Naam. Naam, El Hadj Ousmane, ko honɗum marɗon ko makon? Meɗen wondi ko atti kon ɓeɗo no en worri ɗo no moƴƴi. Naam. Sadio Moutar ɓeɗo. Naam. Ɓe arde ɗo ko ɓe paykum. Naam. Ila ka ɓe ari ɓe naati ko paykum ɗo. Naam. Ɓe nangi janngol. Alhamdulillah. Ɓe jangi ɓe faami. Naam. Ilandema kamɓe faamuno. Naam. Ɓe fuɗɗi bayana. Naam. Wajagol yimɓe. Naam. Hakkude ɗo. Naam. E waɗugol sadaka. Naam. E yettugol yimɓe no laɓira. Naam. Sabu na kamɓe jammi hoore maɓɓe. Akhi Moutar. Naam. Ko bo ɓe yiwo ɓe innamo akhi. Naam. Tellement ko ɓe bo weldata e ɓe. Naam. Ko ɓe mari feere ɓe okkorta. Naam. Ɓe okkata mo ha hamɓe yiya alko ɓe sina ɓe innamo ko bo akhi. Naam. Ko siɗɗan ko ɗum waɗi sabu yiide mo. Akhi Inchallah. Moutar. Inchallah. Haray ko yimɓe yanganiɓe diina. Inchallah. Ha no Allah hoddiri ƴettiri ɓe ɗo ni. Inchallah. Hiɓe yanganade fi diina. On jarama. Haray imam ɓe Conakry ɓe hino andi. On jarama. Janngoɓe Conakry hino andi. Inchallah. Ɓe ɗo ko fi, ko fi diina. On jarama. Ha no Allah ƴettiri ɓe ni hande. Awa, on jarama. En toki Allah subhanahu wa ta'ala on. Amin. Yo Allah o yahuɓe. On jarama. En toki Allah subhanahu wa ta'ala on. Amin kadi yo Allah tini diina e leydi. Amin, amin. Yo Allah Amin. fewnal e diina Amin, Islam. Amin, amin. En toki Allah yahuɓe. Amin. Allahumma ighfir lahu. Amin. Warhamhu. Amin. Wa'fu anhu. Amin. Wa'afihi. Amin, amin. Wa ahsin nuzulahu. Amin. Wa wasi' mudkhalahu. Amin. Allahumma ighsilhu bil ma'i was salji wal barad. Amin. Wa naqqihi min al dhunubi wal khataya. Amin. Kama naqqa thawbu al abyadu min ad-danas. Amin. Allahumma badilhum daran khayran min darihim. Amin. Wa ahlan khayran min ahlihim. Amin. Amin. Allahumma adkhilhum jannata firdaus. Amin. Allahumma a'izhum azab an-nar. Amin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Amin. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Amin. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Amin. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Sallallahu alaihi wa sallam. Jaram fota albarka, albarka. Yo Allah yaafo ɓe yarno. Amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɓeɗo El Hadj Ousmane ko ɓe annduɗen, haray tigi tigi on ɓeɗo ko ɓe wonɗen e janngidude kadi, haray tigi tigi on si on heɓi ko ɓe aliyatimaɓe ɓeɗo hendoto kon, si o watti e junngo maɓɓe pellet hewtoyay, haray ko jogiiɓe garanti, jogiiɓe kadi hoolaare, haray on weltanaama, on jarnaama, haray yo Allah subhanahu wa ta'ala on yaafo ɓe yarlo, yo yoɓɓe ko ɓuri e moƴƴude e joddi, haray tigi tigi on neɗɗo fof no ɗaɓɓi battane, kono haray battane ɗen si ɗe wayi ni, haray tigi tigi on, haray ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓa, ko ɗum ɗo woni ko yela, haray tigi tigi on, honno o weltanaama, on jarnaama fota, yo Allah subhanahu wa ta'ala on yaafo ɓe yarlo, yo yaafunan ardiɓe men, ardiɓe julɓe men fof, o hokkora en kala ko nafata en aduna e lahira, o danda en kala ko lorata en aduna e lahira, haray musidɓe julɓe tedduɓe, on gelike, on gelike, on gelike, on hendike numéro ji ɗin kadi, haray wattane yila yandi wakkilo ɗon, wallito ɗon ɓeygure ɓeɗo nden, hana yebade few, hana tampude few, hana sonjade few, haray hiɗon weltana, hiɗon jarna on fof moɗon, haray inchallahu e nder no programme ji ɗin woni e yarde noon, haray kadi mi artoye e moɗon ɓeyden humpolirde, o weltanama, on jarnama, yo Allahu subhanahu wa ta'ala yoɓ en en fof ko ɓuri e moƴƴude e joddi, haray hiɗo weltana, on jarna, haray tigi tigi o ko non woni. Tawi tigi tigi on ko non woniri. Haray ko ɗo wonɗen e fattude no gasa, haray e hino ko juulirde nden ni ka ɓe wonno ɗon, haray tigi tigi on ɗo woni ko wonɗen ni fewndo ɗon, inchallah. Haray. Wa aleykum salam. Ah, inchallah, inchallah. Aw, jooni haray inchallah, haray mi artoyi e mooɗon, haray tigi tigi on, on weltanaama, on jarnaama fota. Haray yo Allah subhanahu wa taala on. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Alaa toon. Alhamdulillah.